ɓe mbi soko neɗɗo ɓurimo yummo tinno ha ɓuura ɗum debbo jeewa sohna Fatimata Mika o wi e dalilu ɓiɓɓe rimɓe raneɓe taltaraɓe ɓe e weltinirde joom galle makko moƴƴo mo fasli e giƴumen e dendagal bandumen kalɗo mbawi wonde e mawnum debbo tawtiraɗo e sohna ganduɗa Binta Dieng ha hande de haaltama ko Farmata Mika Diallo o wi dendagal tawtaraɓe ɓe nde tawi ndenneɗa rendini ɗo yimɓeɓe ko haqqille saabu pulaar wi ɗo yimɓe ndewa tan koɗen ɗo beele yimɓe ne gara gaddata addata yimɓe ko jikku moƴƴo capitaine Jengumar noon omo wonde ko renata ko ndimagu rutto reena neɗɗagal toppito gandal reena ngalu ɗum ko haqqille wiyete noon ko haqqille wiyete noon kanko sohna Fatimata Mika o wona dewel wellu wellu bone debbo kala nanɗa wuro min mbeɗa andi min meeɗi toon yaade ɗum bone debbo ɗum weltare makko e bandaji batteɗi o wi haqqille makko noon duri o tawi miiji wonɗa ko passeport miiji wiita yolde woɗɗi o wi miijade mo ganduɗa Joom Bara Dieng wondude ganduɗa Seydi Harouna o wi dendagal ko inni koɗo o waɗe teddungal mon ganduɗa wiite ko elfu ene ujunere Seydi Diallo pulaar noon wi gueɗe tati ko fasiraɓe ñeeño e debbe lamɗo feere hunde fof koko layata no soyne noon to woɗɗi kono kalɗo soyna wonta ngabbi sonno ko saga ñeeño rimɓe fof moƴƴata rimɓe fof jogo ɗum ñeeñiɗi ɗum wawi saka ñeeño sonno ko saga debbo resat ɗum ko jiɗɗo ɗum bawan ɗum nde wiya debbo maniji yooɗi fof walla debbo maniji suuɗi fof te dow gorko waɗɗi sonno ko saga laaɓa to ko joguiɓe saabu so ka wiyama aduna o fodde an laaɓi kono yimɓe ngala hen taɗa o pat laaɓi koye welde ɓe ɗiɗi laamade kiiɗi jobbaɗo meɗi ma siré ndeɗo haali kaɗo haala waktu ɗo haali safinatu sadati Allah hollima rasulullah e pinal e Sakho Tiguere Sakho Tiguere yimɓe kala ko mbaɗɗa e lawolam ngol ka jabiraɗo e naage Allah tiimi foof ka halifa neɗɗo wawi yillade naage Allah timani monsieur Mbaye o wi e dalilu ko Fatimata Mika haali ko waɗi hen temedere goɗɗi rasulullah wi Saykou Allah rokkiɓe gueɗe tati mbeɗa wattanma hen gueɗe ɗiɗi joomi rokkiɓe ganduɗa petel jihadi Allah no pellumi nde ɓaari goɗɗo ƴettitade kuure coɗi sara an Saykou kalɗa e ɓeɗo rimɓe ko yurtoñaɓe e jaati ko gonga wiide remgo Daouda Papa si Daouda Papa de haalta e moon kaɗo haala e nder yon tan foof cikkan mi ñeñƴi fof min ɓuuri bewde ko kamɓe ndewi ɗon si min somi nani ñeeño no manta rimɓe mum koɗo jala ɗum e wonno min jibinami ko ay hunde meeɗa manquede hunde fof ko memno yiyede aduna ɓe mbaɗani ɗum oɓe beeli yiitude ɓe beeli mantude sanne a meeɗa ko famɗa ɗo haalde ko a meeɗaɓe takkude hunde fof kalɗa ɗo e maɓɓe a takkani kamɓe fof noon noɓe jiitoɗo no ƴeew kamɓe fof noon mbayi nandude Jeega Abou Saydou
o weltare makko e jonde waɗi hen teɓe ɗiɗi buuru wonko waɗe jungo toña ɓeɗo noon ñandam siko waɗi hen temedere o yo waɗe jungo mum temedere kañumne ndeysaan sooda pasque wonta e dalilu ko haali ko jobbaɗa mini ma siré samba dembali mi tar seydi buuɓi jang o yoɓe kaale balle seydi riɓɓe ko balle sawdi jibuɗo ko ba hande hasan ali maɗam hande fati mamoudou o yoɓe kaale balle seydi ko balle ɗum sawdi yero o wi weltare makko e dalilu haare mbaɗa o wi kam seydi oumar o wi ko moƴƴo mo hoynani ndimagu saabu neɗɗo kala fof ko persante leñol mum o wi nargol makko gallo e golle ɗe o yiiɗe kanko sow tawi omo welti hen no feewi o wi saabu ɗum ɗo koko wurtinde Fouta o wi te ɗum ɗo koko faƴata diminno o wi ɗum ɗo kadi ko cuɗari ndimagu saabu aɗa waɗi hoddu wiyeede hoddu ɓe mbi ko hoɗanta ko hoɗani woodi fof won koɗɗo ɗon soka wakkima hoddu ma jinotoɗa ko koɗɗo koɗa ɗon soka fotti e moynowo aɗa andi waktu goto no woodi soka darima e angal ɗon gandata tottunoɗo dépassé mo tottani waktu 11h30 mi waɗi moyne ɗen mbiyete ko moynal mo tottani dépasse wonmaji ko wotta ɗe nandi siftortaki o weltare makko e jonde kanko sow saydu yero waɗi hen temeɗɗi ɗi buuɗi jobbaɗa men ima siré rasulullah wiima Allah rokkuma guettane mbeɗa wattanma hen gueɗe ɗiɗɗi fetel jihade Allah o ƴettuɗa ke junggam naama gartirta ke junggam ñaama Allah no huntanma kala ko jiyama Allah ɓe miije ɓerɗu men Saykou Oumar nanata miijo kono nalirta ewnaga Allah no rokkuma hawride e nin jiiɗe furɗane e jaɓuɗo fo so yoolama aɗa wawi artirde tan ko walani ladde mi rasulullahi mbattanma men inde Allah wiyetede ismullahi l azam tagaɗa ke junggam ñaama gartata ke junggam ñaama hay goto dawta ha wi Saykou Oumar de santima gaɗa e ɓurtuɗen feƴƴanta kirimeji namnal ala jangga hakkude ma e jomum aadi hakkude men ko zalzali wonɗi mbiten ɗo dege mbere soka yimi rasulullahi mi naatine haare mi yalti naatme haare ko hademi fellude jihad ɗum waɗi mi yaltude an Saykou Oumar aadi men ko nokku mbiteɗo zalzali soka naate haare a yaltata an waɗata ma a yaltata tawata ka gayni jihadi mo fellanɗoɗa ɗon kawreten Saykou Oumar ƴetti konngol ngol watti ɗum e deftere mum wiyetere safinatu saada omo haala ɗemgal makko mo huuso hira sawrillahu gatta kallamar sa'ata am ko buuta wal hamamata goɗa hamallahu amanat bidiranu baytilma faman ida zudirat aynu rusla ujimat fa aynu rasulillahi ajala waɗu jobbaɗa minima siré o yalti Madina o felliti ɗannaɗe Pulaar wi barke sodete dalil ngol konngol a horsinta ɓi tan mbiya yo Allah waɗe mum barke taw nafaɗima haydara Allah jaabo ala yimɓe kay tan fat min de mi jinggat ƴiyam tan mi duwno ɗum te ɓiɗɗo gollani hay hunde tan jabne wonata hay sa wiyani kadi yo Allah waɗe makko barke nde kadi so toppitima kadi barke gonat hen Pulaar noon wi wala hawde hay so wartano anna sara yo yaɗi ko hakkude nayi e dawaji rewan jibinirta ko para lebbi tati jibina ha heewa so durmi natne kay naggo jibinirta ko para hitaɗo ɓinguel mum accittaga hen ɓirata ɓinguel nguel ganduɗa nawa kedde ɗe kono no tawno wala hawde rewite dawaɗi ɓuuri fof garɗa tawta ko nayi mum ɓuuri dawa ɗum heew barke ɗum fof jobbaɗo men ima siré ɗanni o yetti e leydi mbiteɗi Saam o wari e damal galle lamɗo Saam o salmini o wi on mi ari ndekete salminode lamɗo Saam wona ƴettude hoddu mum mbi mbeɗen yaha galle capitaine Saykou Oumar o wi lamɗo Saam mi ari kanko Saykou Oumar lamɗo Saam heɓiti wi soko ari ɗon holko adduma Saykou Oumar heɓiti wi komi anda kono foti aɗa jogui ɓiɗɗo kagar ni ko laaɓa Saam ene hertanno nantinede golko ngol ɓiɗɗo ko kagar o yiiɗa hay goto andanamo ko jogui ɓiɗɗo kagar ɓiɗɗo waɗaki e ɗum hay goto anda ɗon ɓiɗɗo hawde ɗum ko jinnuɓe Saykou Oumar haɓno finoɗo lotoro mbiteɗo Dia o
joni noon Diaw dadi sernaɓe saab kala garɗo wiide safara kagaɗo mbaɗa hen ko mbawɗa nafata hay hunde kagaɗo neɗɗo fof mo jagguno ko daade mum addata yimɓe so ceerno ari safrude noon tamama ha wulli so reena ko anduno yejji tan o heɓɓitoyi Saykou mara an kam mbeɗa ɗo wawi safrude mbiyamo taw o ruttitima ndeysan o mitti koɗo garɗo mum meeɗa yiide te mbeɗa jogui ɗum ɗo ko sirru mbeɗa wonda neɗɗo wonɗo hitade anda ɗum koɗo aɗa hande tan anda mbeɗa jogui ɓiɗɗo kaga mbar wona oɗo ala tutti guune o yiyata ɗo wawi safrude mbiyamo Saykou mara wi Oumar kay ala ko wawi kono Allah ala ko romti o wi soko safrima holko joɓata mami Oumar wi ala kuccere hen saabi Allah o wi kono mi sifontoma kay no sifori ko heɓtima hen fof wot tawa wita tiɗan ɗo wonɗo ko sappoɗiɗi ɓiɗɗo gorko joɓate jagge callala ɗe waktu ndo ɓucciti ko kubaɗo soko udditama neɗɗo fof mo tanno wulagum addata yimɓe Oumar wi uddite damal ngal damal uddita kala ɓadinoɗo naate suudu woodi ɗo moggini sappoɗiɗi ɓiɗɗo gorko ɓe eɓe daari koɓe parɓe kamɓe ko luumo hewno ɗon kewɗo garno wi safra fof ɓe kacciti ɓiɗɗo debbo wi guiɗ kucce Saykou mara Oumar fotti jungo amgo malago ngo o taɓodiri e on ɓe darima ko juuti kagaɗo no taɓi accani omo turi o ƴewata Saykou mara Oumar waɗi jungo mum nana ngo jagge tindine hijjiti wiimo aɗa andimi jamato ko jinno Diaw o yimɓe ɗanduma kay o holi min o yimɓeɗa ko ɓural Fouti guidi wi yo alwar jobbadam e limasire ƴeewi guiɗe ɗe Allah andinima goɗɗo e hoore nde wi jam Diaw e ceerɗen ɗo kadi ɗo gonɗa aɗa lorna kadi oɗo jiyaɗal yaltu hay hunde windaka sofol ala aya haalaka Diaw yalti Oumar tan wiyata jinni woppu kaari walla mi hirtima ay ɗum Oumar waɗi yimɓe kucce ɓiɗɗo tomci gaddama baabo horfide yeeso Saykou mara toddungal waɗa jan hen no mawɗi o itti kam e kalis o totti Saykou mara Oumar de ko wona juɗago waɗ ɗum ɗannade wona faggu yaade nayi Oumar wartiri kango ha yeeso Mahamadou Haali kango fecca pecce tati Saykou mara wi hen feccere ko feccere taniraɓe Saykou tijjari keece keeci tawa hawri kecce Mahamadou Haali feccere wonde ko feccere almuɓe Saykou tijjaɗi mo lutade ko sabɗimo Saykou tijjaɗi watno hawre Cheikh Mouhamadoul Haali feccere tatiɓirnde ko feccere yiɗɓe Saykou tijjaɗi ala gardiɗo hen Cheikh Mouhamadoul Haali hawre Cheikh Mouhamadoul Haali Oumar waali ɗo noon jamma Saykou mara hoɗitira won ko ɗaɓɓata heɓato ko nokkuno wiye Misira e jungo biteɗo Mouhamadoul Magara Bini capanɗe jeenayyi wariyaɓe Allah no mbaale Misira moɗo makko ko Mouhamadoul Magara Bini Mouhamadoul Magara Bini hoɗitira ganda koye ɓaleje ne jogori nadde Misira bittowo gandal Mouhamadoul Magara Bini wi kori koyɗon kuntan ɓaleje ha ɗo Misira bittude gandal ɗo wonata jamma ɗiɗi ɓiijo Saykou mara wiya ko ɗaɓɓata koko Misira e jungo Mouhamadoul Magara Bini Mouhamadoul Magara Bini hoɗitira ɓaleje ne naata Misira bittowo gandal ko kamɓe ndin anduɓe noon o jali kadi kori ko koyɗon kuntan ɓaleje ha ɗo e Misira bittowo gandal taw kadi gandal mum ne tine ɗo gasata ɗo wonata jamma tata ɓiiɗe Saykou mara wiya ko ɗaɓɓata koko Misira e jungo Mouhamadoul Magara Bini Mouhamadoul Magara Bini hoɗitina ɓaleje ne naata Misira bittowo gandal luttoɗo gandal ne kadi hanti noon o wi ɗum ɗo accittake e goto yo tabalde nde jaayi misirnaɓe dendi o wi gande koye so gardiɗo añi sikkede so yii ko anda yo noddu ardinnoɓe ɗum min koye mi hoyɗitinama ɓaleje ne naata Misira bittowo gandal gande nder anduɓe temi hollama o iwrata ko banggue maayo laamu Misira nela hucci dane maayo Allah tenini Saykou mara dane maayo no yiilo galle Mouhamadoul Magara wi jaam ɗum de ko ɓaleje